musidɓe tedduɓe musidɓe fulɓe hettotoɓe radio kabaruji e yeeɓoɓe kadi te walla mbiya RT radio kabaruji hono télévision canal radio kabaruji eɗen joddi ɗo kadi e koɗo men nder galle koɗo mo wona koɗo mo ganduɗa ko koɗo koɗɗo hono ceerno meɗen khalifa meɗen ceerno Siraju Thiam nde tawno kala ne jaaɗen ha perguitiɗen eɗen keewi ruttade makko walla kala ne jaaɗen ha mbemɗen ɗum woni ha majjuɗen kono eɗen yitude lawol kadi eɗen keewi artude e makko ala ko haal noon e oɗo waktu mo ganduɗa ko waktu mo diineji jiiɓodiri e nder koye mumen ha ganduɗa hoorema pelle kewɗe peeñi e diine he ganduɗa hoorema en addi fayore mawde sabubini fayore nde noon ko hen fedde kala mo kalduɗa addantuma ko ayeji addantuma ko hadiseji addantuma ko jikkuji nulaɗo ha donka famde ni an e hoorema o hol e mabɓe gonɗo e gonga nde tawno noon no mbiɗen ni henne ko woni gonga ko enen fulɓe alay saago tan jaaden seɗen mbiya pulagu ciftoren ko ɓuuri himmude e meɗen ko yaadude e jamanu famde ko jamanu o yahata ko famde ko jamanu o namdi e on saaha mbawen hokkude jamanu o ko foti hokkede ko sikki ala se mbayi noon tan en deɗataki ɗum waɗi won e arabe yo dur ma dahri kayfa ma dara kala no aduna o ardiri e ma no yiilorono musidɗo tedduɗo ko ɗum saabi ko fulɓe e nder pulfulal meɗen fuladu ɓe mbiyata ko ko hono jiihe kese ɗum woni jiire hesere ƴakkata guerte kese tawno ko e jamanu muɗum ɗum noon ceerno Siraju Thiam enen jogui hande e nder rendiru meɗen wona tan e fulɓe mbiyen enen e nder ene diine meɗen l'islam hande ene feeñan en pelle kewɗe tawa fedde hen kala ene inniti ko kanum woni e gonga bandira e ma e julɓe kala e kuuɓal foti ko fulɓe foti wona fulɓe amen jiiɗi laɓɓinana men walla kolla men laawol torsanoɗa men ɗum woni jonnanoɗa men laawol holngol men potata rewde nde tawno kala momen keeɗi e mabɓe hollata ko kanum woni e laawol goɗɗo o woni puurɗo holko mbawɗa famnude hen bandiraɓe ɓe ko adine natata e rogere nde amen jiiɗi taw guinnitoɗa kadi calmina bandiraɓe ɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu hettiyankoɓe radio habaruji on ƴanɗo radio télévision habaruji e ɗum kewɗen wiide ni kadi ko noon Allah waɗi caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ceerno Cheikh Oumar ko kalɗaɗo ko hande ko ɗum tolni e zamanu mum kono enen fo eɗen gandi aya goto mbo Allah haali mbo wi ya ayuha alladina amanu la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala llahi illa alhaqa e hemon julɓe gokkirɓe Allah wota pakkitino ɗe e diine moɗon wota kaale e Allah kadi so wona haq so wona gonga ko namdiɗa ko alhaali hakkilagol e diine ɗum ko Allah haali ɗum ayeje qur'ana nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kadi haali ɗum e hadiseje muɗum enen fo eɗen gandi leñol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam Allah wi ko ja'alnakum ummatan wasaɗan min mbaɗi on ko on leñol kakinigol gonon hakkude taw on ceɓɓitani ga on ceeridaki gonon ko hakkude ɗo tan eyyi ɗum ɗo ko jiiɗa ko addi ɗum e aduna he ko fof ko siɓɓitagol ngol so tawi yimɓeɓe fof kakindima tan e diine mumen ma kawru e dow konngol Allah e dow konngol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko addi ɗo ko fo noon ko wasde hakkilade e diine muɗum ɗum noon kadi caggal aya mo kalɗen ko nelaɗo Allah kadi haali ɗum to deftere to sunna o wi ko idiɓe on ɓe ko halki ɗumen halkiɓe tan ko ɓurtinade ɓe e diine maɓɓe aade en huude en ko idi leƴƴi gidoyɗi e leñol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ala ko halkannoɓe so wona ɓurtinade ɓe e diine maɓɓe dekete neɗɗo so yeehi ha ɓurtinima e diine mum tan en gandi ko halkare ɓuuri ɓattade e muɗum ɗum noon jaafoɗa ceerno Siraju Thiam amen jiiɗi famde holno neɗɗo ɓurtinirta e diine mum walla ɓurtirta e diine mum walla ko no ɓurtinirta no mbiruɗa ɗo henne ni aɗa wawi famde ɗum bandiraɓe
e ɓurtinade e diine muɗum ko yaade ha seɓɓito wasa itta ɗaɗi ɗi kono woppa ayeje ɗe heɗo waajotoɓe ɓurtuɓe ɗum eno adda ɗum taw jomum en manque famde firo ko ayeje ɗe kaali ko yoko sunna o haali ko firanowo ko on heewi hondude so humtiɓe e firo he taw nde wonno kañum won ko soomiro nder muɗum e politique e ɓurtugol on saatu watta yimɓe ɓe ɓurtuɓe wattaɓe so rendiɓe ɗum heewi addude ɗum taw jiiɗa e ɗum taw ni kadi eɗen nganndi ene jeeya ko addanta neɗɗo seɓɓirade ha yimɓe ɓe jiiɗen naatoyi e ko jiiɗa e ko fotano natde eno mbaɗa ko fotani wadde hono ko wiide hande terrorisme e ko nandi hen gueɗel gotel ngel ko gurdam ɗam no wayi ni jogiiɓe responsabilité fotɓe jogade gurdam ɗam no foti jogorade ni jogoraki noon ɓen donc kamɓe ɓe jangguiniraka no ɓe poti jangguinirede so tawi joni en koddiri wonɓe ga e Europe sukaɓe yehoɓe eno jaaha eno namne e ɗi laabi ɗi ganduɗa moƴƴani addi ɗum ko gataw ɓe jaltina taw ɓe gurdam gaɗam woni ɓe jibinama ga ɓe mawni ga ɓe ganda ko ɓe goppi Afrique ko ɓe kollaka kadi ko woni ga haqiqa ɓe goni ɗo hakkude ɗo ɓe jangguiniraka kadi no ɓiɓɓe gaaɓe haqiqa ɓiɓɓe reneɓe walla ko nandi hen ɓe jangguinirani ɓe nihiraka no ɓe nihirani joni noon neɗɗo neɗɗo fof mo jiiɗa no waɗi place uji ɓerde nde no waɗi place uji wodat so woodi tan place goto manqueɗo e ɓerde he ko foti waɗede hen so waɗaka hen tan goɗɗo bonnowo ara waɗa ɗon hunde ngel heewa ɓerde nde on saatu o naatoy e ko wiyete e service walla ɗum ko jaafoɗa ceerno jiɗɗa wiide ko ɓe janggi kono jangde mabɓe nde yaadani e heblo ngo ganduɗa ena famnaɓe koɓe poti wadde walla ena newnanaɓe kadi gollude taw eɓe mbawa dañde hen kena haɗa ɓe miijade hunde wonde somi faami e haala ma elle ngakkude heblo ngo ne addani neɗɗo o caggal o janggi haw heeɓi seedan fagal makko o yalti o weemi o ronki andude holko fotata wadde ene wayno on ɗon jeeya ko yimɓe ɓurɓe welde funtude wona somi faami aɗa wawi famnude bandiraɓeɓe eyyi ko noon no mbiɗa ni ko noon ko ɗum won ɗon won ko manque e maɓɓe ko manque e maɓɓe ko ɗon noon ɓeeɗa profita hen kañum en nanna hen ko jiiɗi ko nde wonno no pamirten tan ko systéme eɓe jogui mi andano so pula fota wiide ɗum ko systéme tan systéme o hen ɓe jaltinirtama seeɗa seeɗa ha jalta e jangde he jalta e normal no poɗɗa wuurirde ni e maɓɓe ɓe jaltinma hen taw a tinani sa yalti ande hankkadi pinna ɓerde maɗa nde finna wona jiyata tan hankkadi koko boni ɓeeɗaɓe ko ɗum tan jiɗi yiide tan ko neɗɗo duñaɗo neɗɗo joñaɗo ɓe keɓta ɗum ɓe nanna e muɗum ɗiɗa miijoji joni noon ko ɗum systéme éducation o no e ponno waɗirede ɓe mbadde e woɓɓe ɓe fof kamɓe fof ɓe keeɓa gurdam moƴƴam ni ko ɗum woni ko ɗum manquiri ɓe ko ɗum daɗi ɓe ɗum somi faami woni joni e nahanu no kawwinuhum wa yastamiluhumul gayre gasi eɗen keɓlaɓe woɓɓe kutoroɓe nde tawno keblungal ngal yaadani e gollal mecce ɗo eɓe mbawa wurde ɓe mbawa remde ɓe gowani ɗum ɓe ganda gaynaka ɗum waɗi sa teskima eyyi sa teskima hay wonoɓe hen ɓe daiman aɗa tawa ko heewi ko wona diplômé en walla hayso woni diplômé ne ko mbaɗaɗo marginalisé ala eno jogui diplôme mum kono ala no liggori ɗum metta ɗum ene waɗi duuɓi eno jangga ronka hebde ɗo jibine an ronka hebde no liggoriɗa ɗum addana ɗum murtede e nder ɓerde muɗum naato e ɗum ɗo dekete andi jomum so heɓananoma heblanoma heblama kay ha gasi so okkanoma liggey wallama no liggori tan wodanno ko sohliri ko wona ɗeɗa gueɗe eyyi ɗum ɗo eno jeeya ko addi e seɓɓitgol ngol ko itti en kadi e laawol hakkidade e diine en woni joni ɗum ɗo ko ɗum woni ko faali hakkude neɗɗo o e wawde mum rawde e diine he haqiqa ɓeeɗa noon sattikiniɓe wonɓe boowal fooɗoɓe jomumɓe ɓenne no jogui politique muɗum en joni ko mbinoɗen nane ko faraha o walla ɓerde nde walla déficit mi andano fotede wiyete ko telɗi ko heddi toon ko
ɓe ngara ɓe nanna ɗon ko ɓe jiɗi nannude ko ɓe mbattoye jomum ko ɓe jiɗi wonde ɗum ko eyyi so tawi mi faami question o no moƴƴi mbiɗa sikki ko ni woni no namdotoɗa kam eyyi ceerno Cheikh Oumar eyyi joni minen min jiiɗi bandiraɓe ene jiiɗi famde holko addi ɗiɗo sababuji saabu nde tawne eɗen gandi koɓe mbiyata ko al ulama lam yahtalifu fima nastathu l ayat al qur'aniya wa innama ihtalafu fi l furu' eyyi kamɓe anduɓeɓe ɓe meeɗani dañde caɗele ala ko wona serdaniɓe tan serdaniɓe kay mbiyen wonde ko qur'ana o e ayeje ɗe no gardini wona toon ɓe ceerti saabu toon ko qur'ana o sa janggui tan a firat ɗum kisano Allah wirini mataw koto furu' to cate to ko toon ɓe ceerti holno mbawata sifran beele wona ɗum addi ɗeɗo caɗele ɗe jaheten ɗo hannde ɗe addi caɗele ɗe qur'ana o no anda eno lelna qur'ana o kadi wawatano nde o ari e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam tan o ara emo sharhina nelaɗo Allah waɗa mo gasna sharhina mo ha o gasa ala ɗum ɗo eno jeeyani e ko ɓe mbiyata mu'jisaji qur'anul karim nde o adda tan o waɗa kala zamanu garoyɗo faccira fodde zamanu muɗum o joni noon ngol ɗon faccirgol noon ko ngol woni ko addata ko alata ɗo ko moni fof ene jogui tafsir muɗum ene jogui no faccirta ayeje ɗe hay sa yi yimɓeɓe ɓe no gona ɗum ɗo ɓe no gona sunniyankoɓe ɓe no gona chiiyankoɓe ɓe no gona ahmadiyankoɓe ɓe no gona laabi ɗi no peccodiri ni koto banggal sarhuji ti moni fof e famamuye muɗum no addiri ni ko ɗum addata luural ɗum addata luural garogal ngal kadi tawa kadi wonko wonto caggal to saabu ene eɗen gandi ko yara ɗo hande ko politique ne to caggal to woɓɓe noon joom politique en profita natta hen ɓeydita bonnidde jagga hen anduɓe ɓe cooda ɗumen walla woɓɓe ni ɓe comta ɗumen taw ganda jomum anda ko comtaɗo ko haalata ɗo ko taw andani donc kamɓe tan juuri caggal muɗum ɓe nanna ɗum hen ha naata e systéme e tawtinani watta wajade ɗo ganduɗa watta haalde haalulaji ɗi ganduɗa ko celɗi ɗi jadani e l'islam ɗum woni joni tawa yanti hen tabiiya fikriya aw tabiiya siyasiya aw tabiiya siyasiya woni ko ndewamagu to banggal miijo ɗum woni idéologie e ndewamagu ko fati e dawrugol hono politique e ko ɗum koko ɗen caɗele joguiɗen hannde caɗele gonɗe ɗen saabu enen fof eɗen gandi e ko kalɗa ɗo ko affaire idéologie o chiyoiya e capitalisme no mbiyeten ɗum ni rasmaliya mi anda no pulaar fotata wiide ɗum ɗiɗo woni ɗiɗo idéologie ɗiɗi e nder aduna he hande ko kañum woni e jirloɓe yimɓe ɗi eɗen gandi kadi ko waɗi ɗo ko hay sa ƴeewi tan ko waɗata ɗo Irak en waɗata ɗo ɗum ɗo en ko pelle gonɗe toon ɗe wona tan arabeɓe ɓe meeɓe ala wonɓe caggal arabeɓe to wonko won haaju maɓɓe gonɗo e arabeɓe he eɓe jiiɗi marchinde koɓe jeeyata ko ɓe tawa ko ma ɓe nanna ɓen e ɗiɗo miijoji on satu ɓe mbawa yeyde ɓen saabu ɓen katojina ko wayno kaɓorɗe ɓe nanna ɓen e haare pour kaɓorɗe maɓe mbawa ɗumɗotinde ndekete so tawi ɓe nanna ɓen e haare ko mataw ɓe celno miijoji ɓen ɓe kuccina ɗum e contour miijoji goɗɗi ɗo joni e dow exemple ɓe ƴeftat miijoji chiiyankoɓe o mbaɗa ɗum contour miijoji sunniyankoɓe walla ɓe ƴefta sunniyankoɓe wahabiya ɓe mbaɗa ɗum contour suufiyankoɓe e ɗum hankkadi taw kamɓe woni hen haaju maɓɓe ko haareji mbaɗɓe keɓa no ɓe jeeyiri kaɓorɗe maɓɓe ɗe e ɗum ɓe jeeyi ha ɓe ceñi hen pelle ene fof eɗen gandi pelle goɗɗe to hande neɗɗo biyowo ko julɗo biyowo achadu an la ilaha illallah e naata an a warata ha kefeero mbarta tan ko julɗo hono maɗa on holno islam muɗum wawirta jaɓɓirede gara an wona peltinta tan ko jamaji walla mbaɗata ko rewɓe walla mbaɗata ko sukaɓe andi kay o waɗani l'islam e joni noon ceerno jaafuɗa e won e jiyeten kadi e ɗo gandanɗa hoorema kadi wonde qur'ana o yamiri yimɓe yamiri julɓe mbiyen nden yamiri julɓe yoɓe mbar hefiraɓeɓe ha ɓe naata e l'islam walla sowona ɗum ɓe jooɓa ko wiyete ko ñartanka beele wona ɗum ɗo takki yimɓeɓe kadi tugnorade e wiide ko Allah yamiri walla ko nulaɗo yamiri
e dow noon ɓe donki famde yamirore nde holno nde arduno e holko wattidi ko noon e ɓen wiɓe kadi wonde jaɓani yo yimɓe mbardu neɗɗo tan sababu nde wona julɗo holko mbawata laɓɓina nden ɗo wonde ayaje ɗe e ayaje ɗe ɗe pirko e majje ha laaɓi nde Allah haali ɗe nde eɗi pirko e majje ha laaɓi ko kalɗen ɗo joni ko somi faami question walla duttitanoɗa kam e question eyyi mbiɗen eɓe kuccinoro kamɓe saseyeɓe ɓornotoɓe wutte julɓe wutte l'islam taw ko e kefragal eɓe mbaɗa golle kamtorinde ɗe kefere jaati hoore mum waɗata saabu neɗɗo o ena naata booma ɗo tagore Allah e nder jama ɓe mbarɗa e nder jama kam ɓen a wiyata wona julɓe wona hayso wona e nder jama ara booma tagore wonde taw wiya julɓe ɓe wardi ɗumen ko tawde ene gollodira e heefiraɓe ɓe e kadi wonde kadi ɓeɗo heefiraɓe alay saago tan ɓe mbarede tawno wiyanoma ya warɓe kala ɗo kawruɗa e mabɓe e kono noon ko ɗum tagui mi wiide noon beele ko ɗum duñi ɓeɗo e wadde hono ɗeɗo gueɗe holko haadi onon anduɓe kadi so tawi oɗon gandi kadi ko Allah haali hunde wonde ko wona ɗum ɗo kalnon pamnon bandiraɓe wonde ɓe ko e fenade goni taw oɗon tugni kadi ononne ɗoɓe tugni hono ɓe tugni ɗo haala Allah ɗo deftere Qur'ana ɗo eɗo sunna nu lawɗo Allah sallllahu taala alih w sallam eyyi andu ɗum ɗon fof ko no jiirata ɗum ɗo ni nde ɗum haala nde Allah haali ɗum de zaman nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko dawla islamia wonno ɓeɗo ko noddiri hannde no mbiyaɗo état islamique ko wonno e zaman nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam Qur'an o jippi waɗi dostore muɗum waɗi constitution muɗum e dow l'islam yo jogo leydi laamo aduna o fof waɗi ɗum laabi ɗum waɗi Qur'an o ha o gasi kala ñawore nde jiiɗa e justice e aduna he ena toon e nder Qur'an he kono oɗo saha joni si en daari ko ɓe mbi ko wawata sellande en pour holɗum sabu islam hawraka e konngol gotol wonde ko ndiɗo leydi ardi en comme no suiyankoɓe mbaɗi ni ko Iran ardi ɗumen enen en kawrani enen fof wonde ko Saoud ñawoje Saoud ɗe yo ɗe jaa e dendagal julɗo dekete état islam ala wodani kamɓe joni ko ɗum koɓe noddiri ɗo koɓe mbi ko eɓe jiiɗi irtude ɗum ɓe gadda no nelaɗo ñawirno ni ɓe darna leydi taw kamɓe ne ɗen ɗon ñawoje l'islam ɗe eɓe dewna hen ete ɗum sellanta en oɗo saaha saabu wasde men kawral sonno julɓe fof kawrino wonino konngol gotol ulama o en anduɓe ɓe jooɗima fof kawri konngol gotol leydi l'islam hawrama e dow ɗum ɗo ɗum ene wawanno sendude ñawoje ɗe mbaɗe kono noon ɗum ala en ngala dekete bi amen o alhaali no guurirɗen ni tottani en wiide ko e dawla islamia gonɗe eɗe ñaworde l'islam joni ɗo tan misal wiidema ɗo hande aɗa taƴa ɗo junngo neɗɗo sabu o wujji a toñimo sabu wona l'islam ñawirte en ngala kadi condition ñawrude l'islam sonno en jogino condition ñawrude l'islam gonɗen konngol gotol joguiɗen dawla goto aduna o fof woni leydi wodiri ene sellanatma en eyyi sen garti joni e koɓe mbomata yimɓe ɓe mbara yimɓe e station ji eɓe mbara yimɓe e autoji eɓe mbara yimɓe e kala ɗo ɓe tawi ɗumen e inde l'islam beele ko l'islam yamirɓe ɗum e ɗum ɗon kam ko wadde belaɗe muɗum islam yamirani ɓe ɗum islam no jogui ko yamiri no jogui da'awa muɗum no jogui jihad muɗum mo yamiri mo ganduɗa on so tawi ɓe ndewino on ɗon wayatano ni inde l'islam kadi watano ni bonde yaade saabu ɓeɓe mbarata ɗoɓe hay joni so a laari tan ko waɗi Amérique ko julɓe ma yi hen jihad noon nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam o meeɗa wodde jihad o yeehi o waɗi julɓe ɗum meeɗaka waɗen ko joni noon kamɓe eɓe gandi jeeyte julɓe ne toon ɗon nder ɗum ɗo to kono noon ɓe pelloyi toon ɓe mbaɗi toon julɓe la ikraha fi ddin qad tabayyana rushd min al ghayy worɗum forsugol ala e l'islam woɗi hay koɓe nodditto ɗo démocratie ɗum ɗo ko fof islam ɓuuri wonde démocratie saabu oɗo aya joni ko haali e démocratie ko tubakoɓe kalani ɗum la ikraha fi ddin qad tabayyana rushd min al ghayy ko moni fof ko e dow belaɗe muɗum ko yo yimɓeɓe kaɓir miijoji yimɓeɓe kaɓira kuuɗi taw ko kuuɗi wona silemeɓe
kaala binda taw aɗa fawi ɗum e dow deftere Allah e sunna nelaaɗo Allah haa nanna neɗɗo o sabu nelaaɗo eɗen nganndi ko addanimo wadde jihad holko addani nelaaɗo Allah sallllahu alih wadde jihad nelaaɗo ko tooñeede e ƴooñeede on ɗon sahaa e julɓe taw nden ko ɗon tan hadara o ko ɗon tan fuɗɗi fodde makka on eɓe tooñe eɓe jene ñande fof Allah noon wi yoɓe joftu kono ayinde ɓe joftino haa hankanti ɓe keɓi fatu makka ko ɗon haaɗi ko heddi ko hankanti islam sakti ɗum heddi ko wiya la yanhakumullahu ani allazina lam yuqatilukum fi ddin eyi lam yufrijukum min diyeeri fir aya o yimɓe nanamo an tabarruhum yimɓe ɓe ngannduɗaa jaltinaani on e galleeji mooɗon ɓe jaltinaani on e galleeji mooɗon hayso ɓe ngona julɓe hayso ɓe ngona julɓe ne ɓe kaɗaani on hay wonde pratiqué diine mooɗon oɗon mbaɗi jamaaji mooɗon oɗon juula oɗon mbaɗa fof e nder leyɗele maɓɓe e nder leyɗele maɓɓe bal bon ko wayno Angleterre en wonande ngannduɗum ñaawuji l'islam no ñaaw ɓuri heewde ko ni tawa kadi kamɓe nokki on nokku ɗo juuloton ɗo ɗo juuloton ɗo lewru fof kadi eɓe joɓa on eɓe joɓa on taw kadi julnoɓe ɓe kadi eɓe joɓa ɗum ko ɗum woni eɓe joɓa eɓe joɓa julnoɓe eyo ɗum fof eɓe tutti on ɗum dutto ɗum kadi oɗon mbaɗa jihaade contre ɓen ɗo andi ɗum ɗon islam woɗɗirani ɗum masalaha ɗum ɗon tabarru mo nelaaɗo Allah mo Allah haalata ɗo o wonde yo on ɗigganɓe o ɗum alaa ɗo ɗum alaa ɗo ko ɗum addi sa ƴeewi ene jogii ñimoore mawde ene jogii ñimoore mawde wonande alamul islami hannde ko ɓe mbaɗata to sa ƴeewi toon tan jooni hay soko to banngal huɓugay sa yehi Angleterre ɗo exemple tan dewgal maɗa so a yiɗi dewgal ma so a yiɗi ko julɓe kumanaka imam o waɗa imba o waɗa signature o ko valable sa nawimo to mairie on ɗon signature ko on wonto walla so julɗo kaɓi joni ɓe jahat gaadi julɓe toon to Angleterre to ñaawa on ɓe piso ñaawi on ko gaadi julɗo o ñaawi ko ɗum woni ko police yaɓe ɓe mbaɗata ɗum police o ko ɗum waɗata ñaawoore nden ɗon ko nden sokoyta yimɓe ɓe ayi ɗum ɗo fof ko ɗum ɓe yimɓe ɓe horri e no mbaɗiri diine mumen e nder maɓɓe dekete ɗi jogii no mbawirɗen waɗirde diine o e hakkude meɗen e maɓɓe taw ko dialogue taw wona wonde eɗen pettina ga eɗen mbaɗa ɗo eɗen bonna an inde islam ɗum noon musidɓe tedduɓe heɗotoɓe RT radio kabaruji amen cifna on tan koɗo men hannde ko ceerno Siraju Thiam e sikki ala on paami tigi tigi on nganndi ndeke min guittuɗo kumpaji kewɗi ceerno Siraju Thiam en kaali haala men ka elle ko e nder Europe tan ɓurɗen haalde sifade hono wat boniyankoɓe wonɓe nder Europe holko saabi noon hannde nde ene yiye wat boniyankagu e nder leyɗele Afrique yalade koɗe mbiyata ko tan boni ficcatlaji koko woni ga ko ha joni sa yiwi neɗɗo no immoto meɗen to yeeya kala ko joguino e nayon ngalu galle fo yeeye jomum ne rawa e laawol maaya e laabi ala fof ko waɗata hen yidde arde ƴewde ga no wurnire galle muɗum ko nunɗal woni ala ngal nunɗal so tawi ngal wonno yimɓe ɗannata ko ngara ga ndekete ngal nunɗal ha joni ko ngal waasi wonde ga kadi ko ngal kadi waasi wonde to Afrique to addani ha murtede nde enen no yehoyi ha raɓori en to no yeehi ha raɓori en to Afrique to battuɗen wadde ɗum naati toon e meɗen sari e nder meɗen ha joni koko reɓat ko won ga ko tan ko ɗum reɓi yeehi ha toon nattinori hen sukaɓe meɗen tawa en jiiɗa ha joni de ko wasde nunɗal ngal tan ko justice o tan wona lawol so wonno lawol tan yettotono ko toon ha reɓoya ha yettono hen eyi ceerno Siraju Thiam ko gonga enen noon fodde teskuye meɗen ko won pelle ɗiɗi e ko gonga eɗen paami kam enen julɓe eɗen jaatiri caggal no feewi nde tawno ene ngala ɗoworgal gootal e joni noon ko ɗoworɗe ɗiɗi ɗe ganduɗa hoorema wona yimɓe foof keɓtini ɗum te ko ɗoworɗe ɗiɗi pooɗodiroje ɗoworɗe ɗiɗi ɗe gandanɗa tugnade e majje kanje ɗiɗi foof ni ene tiiɗi saabu hen feccere foof ene fecci ɓesgu nulaɗo Allah sallllahu taala alih w sallam wonde e ɓeɗo wasi wondude e ɓee eɗen gandi noon hay e leyɗele ɗeɗo ɗe gonɗen ɗo guila e leyɗele arabeɓe ha leyɗele tubakoɓe ha Afrique to meɗen to ko hakkude chia e hakkude sunna ko ɓeɗo de jiiɓi tagore nde ene teska noon ɗon ɗo Sénégal nde wonno ko leydi démocratie leydi potal
kono won kulol ɗisi ɗon nde tawno eɗen jii ɗeɗo pelle ɗiɗi fof ena kokka ɗon haqqe mum. Mbele ɗiɗo équipe aji ɗiɗi ɗiɗo groupe aji ɗiɗi pelɓodiral jombaka e mumen sowona Allah surirene. ko ma Allah renata ma Allah renata nde wonno ko waɗi ko ɗum woni ko jiiɗa hande ko jiiɗi aduna o ko fof ko hakkude sunna e siye ko haɗate e alamul islam e ko fof ko sunna o e siye o ko sunna o e siye o woni ko haɓete e alamul islami he ɗum woni ko waɗata haliji to ko waɗata leyɗele arabeɓe to ko joni noon eɓe ɗaɓɓa moni e maɓɓe fof no ɗaɓɓa yimɓe ɓe ƴefti noon jawɗele maɓɓe ɓe nanni e meɗen ɓe gaddi ko wiyete wahabiyankagal min kam mi haala ina nde haala haade soɓe kala e wiya suufiyankagal komi suufiyanke wadde so mbeɗa haala mi wiyat wahabiyankagal ɓe gaddi wahabiyankagal ɓe nanni e men eɓe mbaɗa financé wahabiya ɗum woni ko wayno saoud en chia en ɓene eno jiɗi kañum enne yañude lawol mumen ƴefti haalisu mumen nanni chia ga meɗen ga ɗum woni chia jahowo toon o ndekete jombani ko waɗito ko addi hare to ko adda hare ga te ko ɓuuri hawnade hen ko ɓuuri hawnade hen ko mbiɗen ko ɓuuri hawnade hen ko ɓe gewri en koto tubakoɓe gewruno en to nede sukaɓe ɓe eyyi ko toon ɓe ɓuuri wonno ko sukaɓe woni mawɓe jamma ɓe giwri en koto janngingol e neɗɗo ɓuuri weeɓiri sa yiiɗi heptude neɗɗo tan no wiyete ni tan sa yiiɗi ɓirde nagge wona ko addan ñalel ngel moynina ha nge welto jaaha ɓirɗa ɗum woni ɓe giwri en koto sukaɓe to enenne ɓe mbi wonde eɓe jangginana eɓe ngalli eɗen katujini jangginde sukaɓe meɗen e julɓe ɗum ko gonga e meɗen ɓe ƴefti sukaɓe meɗen ɓe gaddi ɓe mbaɗi meɗen duɗe pour jangginen hen qur'ana taw eɓe coomi programme uji mabɓe e nder hen eɓe janggina ɗum hen chia walla ko heblude sukaɓe ɓe jiiɗi e tawno ɓe gandi enen ala koɓe mbawi e meɗen eyyi ɓe kebla sukaɓe ɓe ganduɗa ɓen janggo kañumen goni kañum jogui futur nokku o janggo ɓen gontoyta ɗon sernaɓe ɓen noon taw eɓe lawƴi ngaldiji muɗum en to nder école aji to eɓe mbaɗi hen miijoji mabɓe ɗiɓe joguino foti ko sunna foti ko siya on satu ɗum janggo taw koɓe jiɗno bonnirde ko oɗo suka ko jibinaɗo toon ko o jogori bonnoyde jogori bonnoyde nokku o wonno neɗɗo foof ɗo jibinaɗo kañum ɓuuri andude ɗon ko ɗum waɗi ɓe gardini eɓe mbawno arde tan ɓe gona e wajade ɓe mbaɗa dawa mabɓe kono ala ɓe gadda haalisaji mabɓe ɓe mbaɗa école aji ɓe gudditana yimɓe jumaji ɗum ɗon foof ko ha nannen hen sukaɓe meɗen ɓe ɗum waɗi eɗen poti wattude haqqillaji joni min kam neɗɗo fof ko hoore mum andi ha tengti ene suufiyankoɓe min poti immade daroɗen no ɓe darori ni waɗe organisation ngaji enenne hakku batten jangginde sukaɓe meɗen joguɗen programme uji meɗen no jangguinirɗen so wona ɗum sunna ko wiiteto wahabiyankagol chiyankagol arat waɗa en hona en ha laaɓa hefta foof jiɗɗa wiide jafoɗa jiɗɗa wiide ko Allah e saago tan mbaylen Allah sago mbaylen jaaden e jamanu o no puɗɗo jaaden e jamanu wona somi faami haalama ceerno jiɗɗa wiide ko sa yii woɗɓe na gaɗa na guddita duuɗe e jangguinannoɓe ga ina ƴetta ɓiɓɓe mumen ena kokka ɓeeto mataw tawata ko ɓen ɓuuri ardude e hello e noneji ɗum woni chakliyaji mbadiji joɗɗi mataw e janguirɗe moƴƴe mataw e toppitagol moƴƴol ene wayno ndeke wonko manki e meɗen enen jaati wonko mankinnoɗen no feewi ko addani kamɓe e koye mabɓe wawde hedde e nder meɗen a haali ɗon noon ko ñinnomi haalde ko wonko mankiri en eɓe gandi ko mankiri en ko ɓe ƴefti programme uji mabɓe e ndiwni eko mankiri en ko holɗum jangde eɗen mankira jangde ten ko en julɓe eɗen jiiɗi jangde ɓe gadda ɓe mbiya ko duɗe ɗeɓe ballitirta en on satu duɗe ɗe taw eɓe jogui hen programme uji men jaahaɗo suka ma an aɗa wi emo wawi qur'an emo dursito gonga emo dursito kono anda o qur'an mo dursitto o wona qur'an an mo ganduɗa o ala kamɓe ko firoji goɗɗi ɓe jogori addoyde ɓe bonnirama anne fimde maɗa nde pimnoɗa guila adande ete fimde maɗa nde ende selli ɗum noon woni safara muɗum tan ko kamɓene suufiyankoɓe ɓe daro hay sonno ɓe ngala financement ɓe ɗum ɗo mo ɓeeɗa jogui o eɓe jogui pelli tan ko miijo tan e pelli tan so yimɓeɓe darima tan mbaɗi ɗum programme wooda ko cansa hen
wiyaka noon yo itte ha laaɓa ala kono ko yo changé waɗe modernisé. ceerno Siradio Thiam ko kalata ɗo ko beele laamuli meɗen ɗi ena teski ɗum walla seeren ɓe koye mumen ena teski ɗum walla ɓe Allah hokki emen jawɗele ɓe ena teski ko kaleten ɗo ko beele eɓe jii ŋakkere nde gonɗen e meɗen ha gonduɗen ha yimɓe ena gara ena teeta ɓiɓɓe men ena gosto hakkillaji mumen ena nana ɗum e diineji ɗi en gandano beele yimɓeɓe ena pinani ena paami yaaduno ɓe jahata e mum ɗo. eyyi ko addi foof wasde famdena hen saabu so famanoma ɗum a heƴatano ga saabu hay laamuji ɗi enen joni tan ɗo gonmi ɗo Sénégal mo gandum sa ƴeewi gouvernement o haqiqa eɓe manqui famde haqiqa holko wiyete modernisation koɓe mbiyata toon eɓe jiiɗi wadde modernisation daara kamɓe sa ari tan a mahi huuɓere maɗa a waɗi ɗon ɗum ɗo surtout noon taw guinɗa ko leyɗele arabeɓe walla ɗum ɗo ɗum ɓe cikkata ko ɗum woni modernisation wona ɗum noon woni modernisation ko gonɗa ko ya ɓeydi ɗum mbaɗa taɗoyir wona ya ittu ɗum ha laaɓa ɓeeɗa aroɓe rewɓe ɓe gardi ko ittugol ko gonɗen ko ha laaɓi ɗum noon wona wahabiyankoɓe wona chiiyankoɓe ko ittude en e ko dow ko gonɗen ko ha laaɓa ɓe gadda programme uji e mbatta e meɗen joni noon kamɓe ala kamɓe gouvernement o mi anda ko étude mabɓe o manqui mi anda kono eɓe manqui andude haqiqa holko wiyete hisɗitingol modernisation daara o joni noon ɓe gaddi eɓe mbaɗa financement kamɓe gouvernement o joni hande sa addi duɗal ma tan aɗa jogui kayitaji ma ha timmi a wi wonde kadi a waɗa modernisé aɗa hisɗitina duɗal maɗa no aɗa ko yaade zamanu o kala ɓe mbaɗata financé te ɓe ganda holko woni lowdi maɗa. ala ceerno mataw koɓe kuccani hen tan saabu sen ƴeewi to banggue faggudu sukaɓe meɗen ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol woni migration mo ganduɗa ko clandestine ɗum nde wonno hakkillaji mabɓe na hen ɓe dañani ɗum feere nde tawno en jii kalisaji koɓe mbaɗi eɓe gadda ha ga Europe ga henne pour hokkude yimɓe ɓe yo duttono golloya to leyɗele mumen ɗum ɓe dañani ɗum holko sababuni ɓe noon holko saabi noon kamɓe ɓe donku yiide to banggal jangne nde ɓe donku yiyande ɗum ɓe jii tan koto banggal ɗaɓɓoɓe jawdi to wona to ɗaɓɓoɓe gandal to. eyyi ɗum no laaɓi cer saabu aduna o hande ko aduna haalis ɓeeɗa ko jeehoɓe gadda haalis nanna e leydi he woni ha yimɓeɓe kono guuriri haalis keɓa haalis ha heewa ko gandal ngal noon wawanno rende haalis o gandal ngal wawanno rende gandal ngal renata aqida neɗɗo o haalis o renata ɓandu neɗɗo ndu kamɓe noon woni haaju mabɓe ko yo otoji joɗɗi keɓe yo galleji joɗɗi ɓe yo Sénégal walla leydi wawdi wonde foof e aduna he ko yo beddaji keɓe ko ɗum waɗi ɓe mbaɗa ɓen orienté ha feewa ɓe keɓana ɓen solution affaire mumen diine o ɓe galana ɗum solution ɓe cali joganade ɗum solution wonno haaju mabɓe wona haaju diine o wona ɗum woni haaju mabɓe ko ɗum addi ɓe donki famde ko programme o addani ɓe wasde famde. jaafuɗa ceerno min noon mbiɗa yiiɗi arde ɗo e toɓɓere himmude jaafuɗon no feewi beele noon wona emen woni saabu enen jiyata neɗɗo yaaha janggoya arta o jangga arab jangga diine l'islam o arta o janggata médecine o janggata o wonata o arta ko ingénieur mahowo o arta ko ingénieur melowo kalluji o arta tan ko o ceerno so ari ko ceerno o ala golle goɗɗe so wona jangguinde nde e nder janguingol ngol ko yo ƴettu yimɓe ɓe o ƴetta kadi mawɓe kadi hono makko en ɓen foof o accina ɗumen golle ɓen yo jooɗo tan kurlomo ɗon tan omo wiye ceerno tan omo noto ɗon o dawani o janggui o arti o hokkani ɓe programme no ɓe potata gollirde o ruttima kadi woodi ɓe o huufi ɗon jaafuɗon kamɓe seeram ɓe woodi kadi ɓe huufi ɗon kadi ɓen kadi natti gollude ɓen ko yewtidiɓe e yaadiɓe cukalon kon gonti nuleteɓe e yelotoɓe beele noon enen koye men en potani ƴewtade yaadu meɗen enen jaati e koye meɗen e nder ko gonɗen e mum ko eyyi ñawande kam so waɗi tan yo safre eɗen poti ƴewtidade koye meɗen kono ay ɗum ɗo fof ko kalta ɗo ko luppude walla no wiyatno ko ronkude gouvernement o par ce que an ceerno Cheikh Oumar gimmoɗa ɗo jaaha ƙakire janggoya gartira diplôme maɗa ardi e droit huquq ko avocat sa ari Sénégal walla to ɗum ɗo a liggotako saabu tan diplôme ma o ko huquq saabu ko arabe kalata walla jangguɗama koye arabe janggo jaaɗo ɗo hay sono ko université Cotonou tawni wona France Cotonou o immi hadde ko français o ara so ari tan o liggoto ayi ɗo ko faljugol laamuji ɗi
woni ɓe mbaɗi ɓe dukki français ɓe dukki langaji colonial ɗi doole e dow arabe o ɗum waɗi hay anne sa yeehi leyɗele arabe oɓe to keɓa toon diplôme maɗa aɗa arti ka ingénieur agronome walla garta ko a ɗum ɗo aɗa jogui diplôme maɗa ka avocat walla garta ka journaliste non ka liggade ɓe gardinta kamɓe daiman ko jangguɓe e ɗemgal français nde ko hawni noon yafuɗa sabu minen Guinée Bissau to ene hawni no fewi e minen yettode wode ni Allah laamu ngu ene wiye Guinée Bissau hewɓe ene jawi ɗumen ni to banggue diine e ko nandi hen kono minen alhamdulillahi janggoyɓe arabe madama kay ardi e diplôme maɗa a nawi to ministére l'étranger o firtama o wattama e ɗemgal portugais o woni équivalency a waɗama ha gasi ceerno a hokkete golle maɗa amen jogui toon janggoynoɓe arabe garti woni hen woni hen ko député ji woni hen ko ministére de l'étranger gollata woni hen ko officiel militaire woni hen ko policier aɓe tawi ko e diplôme aji mabɓe arabe he tan eyyi joni eyyi joni neno change saabu hay Sénégal joni aɗa yiya joni jangguɗo arabe aɗa yiya Sénégal joni neɗɗo jangga arabe taw koye duɗal janggi gara mbaɗa formation maɗa joni fuɗɗi ɓe keeɓa ɓe cuwa hebde taw woɗɓe diplômé ha mbatta liggade kono ko joni fuɗɗi gara mbaɗa bac maɗa jangga duuɓi ɗiɗi français mbaɗa bac maɗa jaaha université ka arabisant kono noon sa gasni aɗa wawi liggoyade e laamu kono ko programme uji kisi wona programme uji kiɗi ɗum ɓoyade koɓe poti ceerno en kaali laamu ngu mbimi onon seeremɓe ɓe holko saabi onon ne on ƴettani eɓɓo pour sukaɓeɓe holno keblir toon sukaɓeɓe ɓe mbawa gollude saabu sikki ala so on jotodiri e laamu ngu on mbaɗi projet ji moɗon machari uji moɗon on kokkiɓe no jiɗɗon nerude sukaɓeɓe hayso ko wadde ko wiyete ko nokku nehirɗo guertoɗe e hono ɗen gueɗe ɗe ganduɗa ene wawi yaadude e jangde sukaɓeɓe beele cikkuɗon laamu ngu hayso tawi wona 100% kono mataw kam hayso ko 15% e nder ɗin ɗon projet tuji ma wasata ko ɓe ƴetti hen eyyi ɗum kadi ɗum ko raɓɓiɗinagol seeremɓe ɓe min ni mbeɗe ñiŋi hen gueɗe kewɗe min tan personnellement saɗaji ceernajo dariɗo biɗo gotane kaari mbaɗe politique ɓiye woni député aɗa dari hen ha wona député walla ɗum ɗo an a fotani raɓɓiɗinade to banggal diine ma walla to banggal laawol maɗa ko laawol tijani walla ɗum ɗo no jogoriɗa programme yo woote walla yo waɗi ɗum ɗo ni tijani ma o joganamo programme dekete ko manquede programme manquede ɓe kamɓe seeɗaɓe ɓe kamɓe manquira programme on programme ko ɗum woni ko manquiriɓe ha laamu ngu wawa wallude laamu kadi wawata wallude il faut gaddana ɗum eɓe manquira programme ji noɓe neeri sukaɓeɓe no sukaɓeɓe golliri kono noon ɓe manquiraka programme ji kam hakkude mabɓe e laamu ngu noɓe keɓri biyeji pour waɗoyde hajju eɗen gandi noon hajju wonno ko dosgal cakkitigal ɗum ɗon nde ceerno eno manqui programme ene manquira no fewi eno manqui programme manqui kono kadi ganda hande saabu koma ƴewtoɗen koye meɗen koma ganden holko manquiri en hol ñawmo gonduɗen nde mbawen safrude ɗum andu hunde fof ko ma waɗa nde ande joni ko joni ñawanne nde feeñi ñawanne nde haqiqa tan ko joni feeñani en ɗum waɗi hande eɓe jogui ɗi programme uji ɗi programme uji kalten ɗo ɗi kono noon haaɗi tan taw ko e programme suwaka yettanede itidde ha ko ene wawa yettade laamuji ɗi kono galleji seeɗaɓe walla ko nandi hen eɓe jiiɗi jogade ko wayi ko wiyete majlisu shura ganduɗa o jooɗoto jewtidon hit lewru foof jogoɗon galle fof itta neɗɗo ɓe ndenda ɓe ganda holkoɓe poti haalde koɓe kalni laamu ngu kamɓene ha konngol mabɓe hettine toon ɗon idorto taw il faut ɓe mbaɗa politique so ɓe mbaɗi politique ɓe mbawa nanude programme uji mabɓe ɗum hande eɓe jogui ɗum kono wonno ko joni fuɗɗi suwata o feñde kono ko e lawol woni kono noon koko leeli waɗede saabu ɓooyi ɓeeɗa ko gimmino nde wonno ɓen so Allah ɓen jiiɗi en finde jiiɗi en e aduna hen jiiɗi en pinde ɓe ƴefti pinal mabɓe ɓe kutori en taw en tinani kono hande ɗiɗo programme uji ɗi joga e nder ko gandum kam e nder Sénégal eyyi ɗum noon ceerno ene wayno yewtere men seɓɓitima yeehi juuti eyyi joni hol wasiyaji ɗi joguiɗa e bandiraɓeɓe ko fati e ɗiɗo diineji walla mbiyen e ɗum waɗa bonagu mo ganduɗa ala fof ɗo jiidi e diine l'islam nulaɗo yamirani Allah yamirani sowona eɓe bonna inɗe yimɓe
eɓe tampina yimɓe tengti noon enen julɓe wonɓe ga henne e nder leyɗele tubakoɓe enen foof ɓuuri tampude saabu kala nde natɗa e oto walla métro walla kumboy kamɓe mbiyata express wono mbiyata ɗum ni terrain kala nen natɗa hen aɗa jogui sac ma sakkos ma tawre ko yimɓe ne ɗeñƴi hay sa isli a suusa wiide alhamdulillahi mais tawnoɓe kulade Allah kono ɓe kuuli inde Allah nde wiide Allahu akbar ɗum kamɓe cuusa ɗum hay so téléphone ma noddi hay so téléphone ma noddi tan ko ɓe ɗeñƴoto ɓe kulat ɓe jiccirtoma ɓe ƴeewa holko ɗum ɗo holko hol wasiya joguiɗa e bandiraɓe ɓe foti wonɓe ga e wonɓe toon e ittoɓe ɓiɓɓe mumen ene nanna e hono ɗen ɗon duuɗe eyyi wasiyaji ɗi foof ko mbasiyotoɗen fulɓe ko ɗum mbasiyotoɗen l'islam alamul islam foof yoɓe dutitano valeur mabɓe ganden ko jiiɗa ko eɗen wonɓe gaɓe ko ɓuuri hewde ko ko ɓiɓɓe suufiyankoɓe jinnaɓe men ɓe ko gaddani en ko ene selli wota en mbi eɗen goppa ɗum eɗen naata ko en ganda so tawi en mbi eɗen goppa ngal suufiyankagal eɗen naata eɗen gueɗe suufiyankagal firti ko needi eɗen neha enen garɗo ɗo fof enen neha ko ga tan murtata ɗum noon wata jaɓen ɗum on ɗon valeur ɓoccito en naaten e nder valeur aji goɗɗi ɗi en ganda neɗɗo so naati e ko anda tan a funtata tan dekre ɓiɓɓe men ɓe yoɓe gandu ko holko tawɗen wona mi yettima ɗo tan mi yiiɗo madrasa mi anda ko o firti mi nanno ɗon ɓiyam ko yo janggu qur'ana tan ala so jangi qur'ana anda ko janginte toon mbasiyoto mami ko yo on fulɓe ɓe surtout noon ɗo wonɓe ɗo foti ko ɗo e Lisbo walla to wawi wonde fof ƴewane almuɓe moɗon ɓe no jangguinirene on ɓiɓɓe moɗon ɓe taw ɓe jangguinirta on ɓe jangguintaɓe koko tawɗon ko wona e dow joni e dow misal ɗo joni tawaɗo madrasa ɓe immi e Pakistan an ko yo ɓiyew ren qur'ana tan woni haaju maɗa nawamo toon o reno e qur'ana min ni wonmo kaldumi wi kam ƴetti ɓiyum nanni ga Europe ga e madrasa o reeni qur'ana kono ko ɓuuri mo hulɓinade e ñande on reeni arti wonti ko wahabiyanke watti yeddudemo ko haali fof wiyamo haram ko so nangi course makko o wiyamo ko shirku ayi kanko o nanirno on ton ko pour qur'ana o ndekete o anda joni en poti andude ɗen ɗon gueɗe gonga ni ko qur'ana ɓe jangguinta kono enen ne mbaɗen programme renɓe men qur'ana walla jangguinoɓe ɗo ɓe holno ɓe jangguinirani en ɓiɓɓe men ɓe taw ɓe jehani to goɗɗum no nanno e maɓɓe ko wona l'islam ɗum ɗo mbiɗa wasiyo yimɓeɓe yo mbattu hen haqqille haadi ko kalɗa ko enen wonɓe gaɓe to meɗen to kadi wota jawen woppude ko tawɗen ko walla ko wata goppet ko tawɗen ko heddi kisɗitinen ɗum joɗoɗen yimɓe yo mbattu joddade galleji ɗi wo ko wiite toon galleji aada e galleji CRM e ko nandi yo mbattu joddade batta fewjude hakkude mumen holno nerata ɓiɓɓe mumen holno jangguinirtaɓe tawana immade tan no mbaɗa duuɗe ɓinguel janguel fof yaha adda duɗal tan nanna hen ɓiɓɓe maɗa anda ko jogori jangguinoyde ɗum ɗo woni wasiye ko mbasiyotomi yimɓeɓe on jarama no fewi ɗum noon musidɓe tedduɓe eɗen gondude ɗo ha hande walla mbiyen gonduno kono ha hande en cuwa serde makko hono ceerno Siradiou Thiam ɓi ceerno Bachirou Thiam tanum alhaji Ali Thiam ko tanum kadi alhaji Mamadou ibn Saïd to Madina Gounas mo kuccodirɗo ɗo hande ɗo ganduɗa hoorema ko RT radio kabaruji ɗo Lisbowo sikki ala on kala keɗiɗo ɗiɗo konngudi en andi ɗiɗo fi koye ɓernde walla mbiyen koye hoore hisnde koye ngandi kadi hisndi koye hoore annude koye neɗɗo kadi pinɗo joguiɗo pinal kuɓtintingal eyyi ko ɗum saabi sikki ala maɗum wonan en nafoore no fewi nde tawno en jii ko kuccodirten e makko ko ena ɓeydi en ni ha ena ɓeydi radio ji meɗen ɗi saabu yimɓe ena batti hen hakkillaji mumen no fewi eyyi ɗum noon musidɓe tedduɓe waɗine jalteten eɗen kokkamo konngol makko cakkitingol eyyi haddam konngol am cakkitingol ko wiide yeeɓiyankoɓe walla daariyankoɓe radio kabaruji yoɓe ɓeydu wattude haqqille e YouTube o oɗo saaha kadi e mbatta haqqille e radio he yoɓe keɗoto radio ngo kala daroyoɗo o hay somna ko gotol anda ɗeɗo bindanɗe walla ko ɓuuri ɗe eɗen mofti ko jogorɓe yaltinde e radio he no yimɓeɓe tinno mbaɗa visité site ɗo kadi radio ngo keɗongo so Allah jaɓi mabɓe nanoy hen ko ɓurata ɗon naftude e konngol cakkitingol ko alhamdulillah rabbil en jetti kadi hettiyankoɓe ɓe en jetti kadi yeeɓiyankoɓe ɓe an kadi ceerno Cheikh Oumar min jettima e darde maɗa
yiɗande fulɓe yo darde maɗa ko yo fulɓe keede yeeso dendagal leñol neɗɗo fof noon ko noon foti wadde darde maɗa ko yo l'islam heede yeeso taw kadi ko l'islam laaɓɗo ɗum noon julɗo fof ko noon foti wadde ɗum noon yo Allah sembin yo Allah reen awa eɗen jafno yimɓeɓe kadi so tawi ko kalɗen ko woodi ko ɓemi hen woɓɓe ɓe ganda ɗum koto am to immi wo amma anni o ko anni yidde moƴƴinde tan e yurmade tan sukaɓe men ɓe no mbayi hannde ni e no ɓe mbaɗete ɗo ni eɓe punde tan eɓe nanne e nokkuji goɗɗi ɗum woni hen anni e meɗen tan ko fewnude wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wassalamu aleykum wa ɗum noon hettiyankoɓe e hettiyankoɓe radio kabaruji yeeɓiyankoɓe kadi erte kabaruji min mbimon ñamande ko ha saaha goɗɗo so haaji gueno haade makko yaade kam o ruttade Sénégal to may mbaɗ feere kam saaha kala garden ɗo e makko so haaji gueno ɗum noon ɓe mbimon kala gonɗo e jaam kala gonɗo e moƴƴere kala gonɗo e mallal yo taw ko onon ɓuuri calminali e kofnali ummorade e radio kabaruji e konngol musidɗo moɗon Cheikh Oumar Sall